Sawoni no do, wanani wayano. And sawoni no do, wanani yarano. I wani fo, I wani anno. Madawayani, musikam kenenjarani, bingelam. Miani no fe, halang kuke, halang motonma. Me benende, me padma, bene kalma, ben darma. Chagalma, be peuja ya kalma. Do yewi, toya toni. Je t'aime à la folie. Famani anani, olgo kevi. Mais c'est quoi ça? On a aucun problème. Règle de comment? Règle de comment? Dès que ana da andir Aisha bon non o anda bon jibina kay bono tawani bone addu be doy galle he bone beno ko be podda haagi Aisha ne way nande baaj bad way ko wiere jette lamde ne wale barmo Aisha ne jogi wona capacity mineri mo arandir mo bonne ne non ay ko gonda ko non sari ar galle he ar biye do da sefi kino ma andu ana tawa kam do umu de an ko gonda ko ma hukuma do Aisha fawde mi barmam nadde mi nda suudu ena loro yaltude mi tawde Aisha ne jogi pod ene wadi lamdam en ndiyam en yuppe barmam an fama accita fenan kadi ko dum aldal men dum aldi mon so bebe Aisha ani ko kalantuma bebe Aisha ala foko wattam semi haali toujours ko ni batta fama toujours semi haali ko ni batta umo hebo de sudma mi hebi ande suud ay o hebo de sudma ay o jinmi ko ngandinam place mo o wana jom suuduma ko mi woni jom suuduma a fami o waddu mi do e galle he Aisha yummo ko ha mayi o ko minyum yummo ho ya ko woni haajuma wana an haalante holno sirtu fana mi gayna haalde no haalande ka kedido mo jinmi ko kedoda am hami gayna o wana place ma ko mi do sa ala hebo suduma kalde ko burma tonginare wa yaltinde be galle hebo suduma be na mi do galle ene mo mi relu hebo suduma ya na mi do galle nen tan awlada ana way ta kalwango bi mama yalla ta no ay yalla lo nange hore ana yalla ana wona ni bandiya hebo suduma mo relu mi an ko ni gaccida fam ko woni problème ma woni problème am ko o mbimami so woni kon yahobe auberge kalna ham mbimami so woni ko ciagama kalna ham fam acci accusation ma di anani kalmam ko mi accani ko anani kalmam ko acci jambur hande acci jambur gallo hande somo yalta gallo wana haala dum min gadira e galle o yalta gallo hande bool paada hande fam de sul ko boolo fay mi yahani mbimi yo ar gongone haale hande yalta ga hande ar gongone haale Adama wow ala do de Monsieur Touré wadi virement oui monsieur Touré wadi virement
familier. Ah, tu es absent, hein, Adama. Ça fait 3 fois que je te demande. On a fait là. Si c'est un virement. Binta? Ah, Binta. Ah, hiɗa yooɗide machallah. Ta hunduko nangu an e jooɗi ɗo. Min jooɗi ɗo de. Joni pourtant nde mbirtoɗa ɗo an a baba min mon yiya. Min mi yanima. Ça va? Ça va bien. An e jooɗi ɗo tan. A yaltata a yaasita yewten. Min de min ɗo jooɗi comme jeɗɗo foftade seeɗa. Min mi yahat ni jeere. Immo yaade ni yehen jeere. Ah, ya jeere min de pour l'instant mum. Wondam du ɗes wa sawru seeɗa. Est ce que a yahatare gacca kam to ha gongo. An ko layata ni? Ko mi yahat ɗo jeere. Min du goyat. Ça fait l'occasion yalta seeɗa. Kono ko arɗa ɗo ha joni kaka suudu tan wonata. Immo yehen anni an kadi. Pour l'instant yafumi ha gongo rek par ce que hooram de musata. Mi andi il faut mi fofto rek. Ko stress tan. Depuis arɗa ɗo ɓe wowɗa to ɓen a yani ɓe a yaltani ar yehen sen yeehi changer seeɗa idée ji ɗin a waɗat changer seeɗa. Gara waccire mi jooɗo ɓandam ndu sawrani hay ndega saca ha ɓandam ndu ɗo woni sawrani accam rek mi jooɗo. Ar yehen waɗen shopping ar yehen. Hooram de musata ginnaajo jomi yiɗno yaltude mais hooram de musata il faut mi fofto mais en simi foftemo rek ha gongo inchallah. An ko an woni ɓinguelam nanguiram kam wa nene ma min komi yaay ma yo oye woni min woni yaay ma min e yaay ma komin gooto ha simi yinnima ar yehen marché mi soodante conci mi waɗante shopping mi soodane paɗe mi soodane kala ko soodante e debbo an ka ɓinguelam anni imoye hen saw pullo a waɗi han surprise mi faannoma waɗande kono mi haalanima foof ha a simi yeehi de ma mi soodane conci si faaɗi ko annatata de ha yeeso. jinnoɗo yaltude déjà inchallah wurtama on yooɗi de. Merci sono mi ngabbi suudu ma joni ngam yidde waynadema kono mi tawanima ɗon. Ah d' accord nden taw mbiɗa wañi to. D' accord komi ponnoɗo yaltude seeɗa quoi. Hande dimanche iyano mbiɗa yaltude dimanche min mbiɗa wiya joni mbiɗa ara mbiɗa waɗa attaque gammiren joɗɗen ɗo jewten en famille ɓayde hannde a dawani mbiya kam aɗa yalta to mbaɗa. C'est vrai aɗa andi collègue am o absa min dokkodirno hannde rendez-vous te kadi mi yiɗa fausse kadi rendez-vous mo dokkumomo bon mbeɗen ƴeewa ni ne wawi mi ñalla hunde. Han ñallude nde mbiɗa an kam Adama an e o absa medda mbiɗa an woni hakkude mo min mi yi accessibilité mo jogui ɗo e galle o hay min jeeyaɗo e galle o mi ala ɗum suudu mawnam gandanɗa ko ɗum tan dardata momi ko ɗum tan keddorami ko dardata momi hankkadi e aduna ko nono natirta toon vayeveji no welira ɗum noon kam mbiɗa andi so wonino kadi hande kadi ko hon goɗɗum ko woni hakkude mon kadi yimɓe ne poti andu ɗum par ce que hande ɗo min ko jimi ko waɗi dépassé hande relation professionnelle sincèrement par ce que ka jaɓano ka meeɗano jabde neɗɗo e jogo accessibilité nder e vie privé ma surtout nder suudu ma kanko joni ko ɗon o naatete no wela joni walla an honko cuutta kam komi anda walla sono mais min mi yiyani ko woni hen quoi vraiment sa yi kadi mbiɗa nannamo ha e nder suudu faami ko jogade makko confiance aɗa andi min somi yi ha mbiɗa nanna neɗɗo e vie privé am
won jottima makko tewto yejjit absa min ɓoydi presque 4 ans hikka amin liggiɗo te confiance mo jogimi makko ko ɗum tan saabi mbeɗa nannamo e nder galle o ha min nannamo e nder suudu mbe sikki a yiyama ko goɗɗum tan kono absa ala hay probléme goto mbimami ɓoydude e neɗɗo tahani ganda neɗɗo minen min dañani ko wona oɗo galle te o galle ko woto yejjit noon ko ane mawno puɗɗiɗi e makko ɗo to gaddanoɗa sima omo ƴogo e ndiyam ha galle oma ha saha noon to suudu makko ganduɗa ko ɗum tan min dardatamo min Aïcha toon mum franchement mi sikkuno mom to wawno wadde fof on wawi nadde to wela kono ha heddo toon so wona hay batte sa respect pour ta fille ngati o ko cukalel te an ko an foti hokkudemo bon exemple kono min kam ko jiimi ɗo ko ɓay noon gila nden ha hannde haaldani kam e makko ko yehe ɗum mi wawa haalandemo ɗum kono sa haalni kam ko yehe makko mo wax tigui fel mi haalade hen mbiyam eyi kono mbimami ni tan kadi mbasen nannude hen haala Aissata sabu aɗa andi suudu ndu kala moɓe nanno toon taw ko Aissata ne wela kadi kala mo Aissata kadi yiiɗa naata e suudu ndu natta e suudu ndu sabu suudu ndu hannde ƴeewirtum ɗum ko mawne mo mbiɗa o faami hay goto mi ala droit nande suudu ndu ne waɗa toon ko fota wadde te sa yi kadi mbe jogo confiance e makko ngam nandemo nde suudu tan ko andudemo kadi ko mbiɗa ko Aissata ko goo Aissata hannde min mbi andi ko min référence makko te mi watta mukko ko ganduɗa ko ina Moussa Aissata ko ɗo e nder Amérique Sar Maimouna udditi restaurant mawɗo e nder Colorado ngam wallude bandiraɓe ɗanniyankoɓe an jewnuɗo ñamele nokkuma garata koto Sar Maimouna West African Food omo waɗa ñiiri buna ñiiri cengle laccire haako laru bettel baasi maaro e ko nandi hen hay ñamele tubakoɓe omo laaɓa konko Sar Maimouna jiɗɗo wawde ndefu ha no hannirta ni yo wat abonné e chaîne makko YouTube kala e mon jegiɗo inde yange walla cérémonie jokkodir e Sar Maimouna o walluma ha beltoɗa jiɗɗo yitude oɗo restaurant biteɗo Sar Maimouna West African Food adresse o ko 50 91 Ecolfax Avenue Denver Colorado 80 220 jiɗɗo jokkodirde e makko ha no hannirta ni noddir kon makko nan ɗon gonɗa ko caggal leydi aɗa yiɗi leydi galle walla ni gollade e Sénégal Global Invest SK bismimama jeegu tereji jogiiɗi kayitaji laaɓɗi galleji moƴƴi bureauji juutɗi nokkuji demateeɗi Global Invest SK ina waɗa hen ko weɗɗa luugol galleji e nokkuji joɗɗi ko gollal ngal Global Invest SK seedana Global Invest SK ko wallude e wallodirde e ɗanniyankoɓe no koɗiri eno ɓamtori e Sénégal kala jiɗɗo hebde hen nokku Global Invest SK wi wodat ko nannuɗa e ngaalu ko heddi ko aɗa yoɓira seeɗa seeɗa ha nde gasnuɗa keɓa nokkuma kala jiɗɗo jokkodirde e mabɓe yo noddu e 00221 78 457 05 50 Global Invest SK ha yo jam ari min de ko gueɗe ɗiɗi kalanta ma so woni ka jiɗɗomo kadi aɗa wawi tan haalde yimɓe ganda ɓuuri no mbatton ni gati minen ɗum ɗo min famani hen hay batte min kam mbaɗɗon kam tan ko loone e nder galle ko jahatoon e ko garton ala ko gardum hen ɗum noon ɗum woni fotani wonde e nder galle he te miɗo ɗo joni an ka jiiɗo kanko omo yinni walla ko jiiɗa e makko min de mi anda mi ƴewtidaki ɗum ni par ce que de toutes les façons min ko arata ɗo ko eko natata ko yaltata haajam ala hen d' accord mi nani kalɗa ko somi arti min ɓuuri hen yewtude gueɗel gotel noon kalantuman ko mbawɗa wawde yirloyade foof to mbawɗa wawde yaade foof woto yejjid mukko honko gaccuɗa calli d' accord mi nani somi arti min kalde hen inchallah Entrez. Salam alaikum. Maaleykum salaam. Bintou. Naam. Ça va? Ça va bien. Seli. Jambol kay. Tambaya. Jambol mbaɗa seli jam kay mawɗo. Jambol kay. Barkan. Bismillah jooɗo. Bismillah. Jooɗo. Mbaɗa seli. Seli. Mbaɗa toon. Allez, Jambol kay. Machallah. Tranquille. Bien.
alhamdulillah Mo metto à l'aise hein Bintou bismillah naam o woni sehilam mo kalma mo sey moom la def ko o woni mo ça va mbaɗɗa sey Sel. mbaɗɗa to bien machallah mi haalatma o sehilam moƴƴo mo ala hecca e goto awon moƴƴo awon moƴƴo min gandodiri hannde duuɓi kewɗi mais o moƴƴi omo dilla banggue rabo seeɗa et puis omo nawde hen jangde quoi machallah omo nehi et puis guila min gandodiri vraiment courant woni passe normal quoi min meeɗa dañol hay probléme goto so Allah mo o woni grande sœur am mbiyanmamo machallah o woni Bintou waaw machallah a yimo de min kam mi kay mi neɗɗo moƴƴo ne feewi kay guila o ari kala ko wonno ɗo e galle e moƴƴere o ɓeydu est ce que galle o ɓeydi ko welde nandi hen kay non ko moƴƴo kadi mbo jogui estime mawɗo e makko ko neɗɗo moƴƴo est ce que et puis omo newi o ɓeydi ko wiyno famille o addi ɗo kadi pee quoi waaw min mi anda ko tagui pa o artirami guila ɓooyi kanko omo brille ni ayan sa yi mo tan omo brille moƴƴo mi haalanma mi haalanma kanko ɓuri moƴƴo est ce que par ce que min guila ngari ɗo hay joni mi tawi ɗum ɗo kanko e mignon heɓe moƴƴi heɓe jiiɗi kam ɓe jogui am yurmede min guilam tosti guel añi ha min mi fewnata suudam mi watta hay ndikka e fewnantan surtout o moom simin min ndigi rek ara non woto mem a fotani on elle min mi wona debbo te pourtant ɗum poɗɗo men est ce que ha tan samto salo ouais ɗum de sik koye famille mono dogar quoi hono fof ko moƴƴi min kam famille mono kam min kam ɓe jagguirimi comme ko ɗo kolmi comme ɓiɗɗo maɓɓe wallahi surtout mère o machallah kalne gari min kam hayso ala ɗo ni wiya kam nat nder huɓɓu télé o wallahi vraiment mi ñaama mi yara pawo kadi ala probléme machallah vraiment ono fof kono moƴƴuɓe quoi c'est normal mo ɗum mbaɗami galle mon ni tan ko noon mbatta ɗo wallahi guila ngara pourtant mbi yinno arde mais ay guila nden maaro haaju iran naari studio ga yetta ga lijjiri haalis ga mais ko plaisir mawɗo machallah vraiment weltini ok donc emine nder a ɓoy seeɗa ok merci a jarama a ɓoy seeɗa ɓiɓɓe inde nde ko Binta merci waay jarama Binta kala kalɗo rek il faut ɓe mbadda hen maire ɓe mbawa haare taw ɓe mbadda hen o maire hadde meɗɗo maayi tan ɓe mbi bonnat ɓerdam nde ɓe mbi o maire ko moƴƴo o maire bonɗo o ganduɗa kay ɓuuri bonno mboddi o ko ganduɗa ko barowo neɗɗo ko assassin wonat hedde mabɓe ene juyo innocent ene moƴƴi kino taw neɗɗo bonɗo la jasɗo bonɗo para noon babam anda hen ndega wona ɗo ina fiji ina jala taw kay ko barowo neɗɗo ɓe jikkata ka am gurdam gonɗam ɗo heɗam wela foof ko min fonnoɗam wurde ɓen ɗon goni heɓe piji heɓe jala foof heɓe ɗum mbaɗa te ko min jeyno ɗum minan nenam ɓe jaaha ɓe ƴetta foof mais si Allah jaaɓi mami ƴetta foof mami waɗa récupéré fof inchallah par ce que ko min jeeyi bonheur o hay goto jeeyani mba Homo koloto mi no hande Hakille jibo berne yilo mi yadum wawa wonde Do ala sehila la bande Dum fo madara wonta mande danja nde berne bonde Wana hunde fo fonda Andren han ma want to the fonde Dum no fo halin Sinu sawa famina Gia get on want to see the
warma jatayrande ito masalah. Min grande sœur mo masalah yonta. Ha? Min kay cikano ko habiran yoddo e galle mon deke en. Mo minen machallah fami ami min foko yonta. Gilay mero pawo hay. Hadi yo. Ayan min bay mat. En tout cas machallah ko jonta. Ayi min kay maram dañi dab. De? Min kam dañi dab hakki. Mo arrête. Atu ka taw. Arrête. Laga ni da chokor chokor. Mira, présentement ñu ñëw ni grande sœur am. La halam halam dañuy dem. Ah, mara ful waru ki dem def no. O grande sœur ma. Mais la droit yi Adik droit yi de. Mais wana wa quand même. Non, an droit asna mo. Ay ku ka taw. Arrête hein. An ci la ga no de ani wo doyde. Maaleykum salaam. Mo ça va? Oui. Asen. Non. Modou. Tranquille. An joni acci men de. Halo mi. Non, wi non men. An ka gaccuɗo men joni. Wi non mi nyira. A nattiɗo ar. Ɗum fof wona an sah ko bor oɗo kanko jottaka ñande fof ko jaar galle moɗon. Ko men? An a jottake galle hede ñande fof ka jaar. Mo nan mo sey dardo ardo. So sa jotton mo aran ɗo e wawi a jotta. Mam no go haadi mardo? An woni ko joɗaki. Haajuji tan mi nyira gilam anen waaw to do. Miñira gelam bot ma wiyam min gelam de. Ha? Wiyam habi? Ma ka petite sœur mo. Non wona petit sœur ma de. Wiyam habi. Habi yo fof goto. Ko. Woni. Mat hande kon ñalloɓe kam mo jooɗe galle han. Hande oɗo heure. Gon ma ñallude lan. Awa yaade haaju. Comme jinno mon defande ataye rek. Ataye. Ana gador wala. Jaaki de an kam taye men waɗata ko mo bannem ataye an Ani wonani ataye. Mo ya. Beɗen yawta nder bonnimo ataye. Min ngam yakkan ataye. O watta ɗo bakki. Ataye mo. Watayi o fu famude wawa accu abide haydara wawa tampini wuro bibi haala boɗa jeel haydara wawa accu abideji ma bibi abi yotto jooɗo nodduɗa kadi an habi nam acca hakkille adama ko fati holɗum min wiyande hoore ma nde ala ko woni hen an mom ideji bonde rek woni hoore ma nde ana yiyani guite ɗe adama ƴewatama nde guite mi famani ko jiɗɗa haalde ko jiɗɗa haalde est ce que aɗa andi an bonheur mo gurdata yeero adama ala ko weli ɗum hen pilla Aïcha an a changeta jamais ni mbaɗa guila ka cukalel ha joni a changeta adama holon jalousie wawi jogade hakkude me yero adama beaucoup même min mbiɗa andi kala kalim fof mbiton ko wona min ay ideji ma bonde ɗi dal hanuɗo me koyel ma guel ay darde ma nde no way raɓɓidde ni miijoji ma ɗi ko noon poti min mom jaltina hamen ha laaɓa cer par ce que min adama ko sehil men enen fof guila ken sukaɓe min e ma e tullay e adama ken sehilaɓe min adama ko sehil men min wona min kalanta ɗum par ce que enen nayyi meeɗi yaadude guil gonɗen sukaɓe ha poɗɗen ni isi kalanmami ko watte hen hakkille mais jawirɗon hakkillam e dardam nde ma laaɓa ha yeeska lawol ay adama jehen ha ɓooya an mom ideji bonde rek woni hakkille ma he uddide hakkille ma o ƴeewa te wota yejjid enen nayoɓe ken wonnoɓe pacte hay goto natta hakkude men donc tahi min hande aɗa ara
aɗa ƴetta ɗiɗo ideji bonɗi aɗa waɗa e haggillam he habi siki rafi woni men noon hay rafi goto ala e men acci ko kalta ko rafi bonɗo ni watta hen hakkille ƴeewa hakkille ma o dal ideji bonɗi rek woni hen leelat walla yawat mais ko mbimonmi ko mon paw hen guiti alani ko woni dal haala ka yo haddo adama enen fof ken sehilaɓe te mi yiɗa ko bonni hakkude men ɗum wona min kalanta ɗum wa baxna moƴƴi haala ka yoni ande hangam ɓingel ma kirata mi hirani ɗum komi hirata e ɓingel am sa hiran joni ko woni ko bonɗo needi si a yii ɗum mamma ko ko yakku ɗum ha rawi pompiteer ñolɗo e nder saako an ɗumen fof naññudema an abi ngel ɗo kecce no wiyete kadi no wiyete binta keccel ngel ɗo ene wawi naññude ma ngel ɗo keccel jibinaguel e yeeso ma hanki on wawi naññude ma himo wawi men yeyde o ñaama coggu amen ɗum wawa wonde mata wara ko an wona min kam andi ko yimɓe ganda ɓe mbi hunukoma so luuɓi ko ɓiyumma wiyanma noon jinni ko mbatta e hoore ma ndi ndiyam ndeeƴa ganda oɗo ko ɓiyi sukaɓe hande ɓe a waɗat hen ko mbawɗa tan ko heddi ko dokka ɗum Allah wanmo no abini sa dardima noon o naññatama kadi andi ko jimmi ganda mbaɗa e hoore ma ndi ndiyam an a hangaka jinnaka a yino yerowanma to fawmaɗo fo an ɗon hay goto kala ko mbiɗa ko noon kala ko jiɗɗa ko ɗum kala ka yiɗa o yiɗa hay sinno wona hunde foof mbaɗa saabu Allah saabu yero ɓinguel makko ngel jaga ɗum ille ko an jibini ɗum ni ngel yetta hen woni mbiya probléme aji ngel bonnidi an sukaɓe hande ɓe yiyema bonani needi rento hoorema a yi leñol men ngol no min mbayi ala fof ko wiyata yimɓe ne jendoma ala fof mbiyata ko gacciɗa ɗo leñol ma jaaɗa ndesoyɗa pullo Fuuta taw enen fof hen fulɓe enen fof hen gotum ko noon yimɓe mbirata andi no minen nomin mbayi kono ɗum fof heeɗaki ko an tan yiiɗo waɗe nder ɓerde makko a wawa hokkude hoore ma jaam dokkamo jaam ƴetta ɓinguel makko ngel mbaɗa nder ɓerde ko yorɗo guite ɗen no yoori wo mamare yawde ha arti an a famani tan heɗo sukaɓe hande ɓe mbimami ko stratégie mbaddata e mabɓe wona garmi garade wona habde wona dugde wona habɓude yeeso ma wona gueɗe bonde de stratégie mbaddata e mabɓe so tawi ko jeu waɗata annene mbaɗa jeu jaada e makko kono ko jiɗɗa wadde ko yarata noon de kadi sa rentaki ma heb bam makko aɗa andi no bam makko waɗimo hanga aɗa andi ko mbimami ko ɗo bam makko fayumi e joni noon ay min Baro haaɓi ɓe suusani mi ɓanna ñaamiteɓe nangata bool ko Allah nehi wona ɓe suusani miɗen ñaama heɓe haala e bool kono o simen ñaamata maddal basari wonata heɗa nana ɗemgal mum ratatatat galle on fof change bruit a nanata joni noon a wiya cikkuɗa ko an wona hande ko Allah tan foftin hoore ma mbaɗa ko mbimami koko stratégie tan de so wona ɗum a yaltata hen de rento wona heɓde jikku yaro habbo mi nodda ɗum joni iya ɗum Binta